bilal mi hikka kam neɗɗo waɗi ɗo geɗe kese ɗe ngowani waɗede ɓay ko min tan woni ɗo e galle hikka neɗɗo waɗa feere e ɓadde awi ñebbe mum ha moƴƴi kono nde ngawami nen daw ayiba mi awani gerte mi awani mbayeri mi awani hay dara ettar e ɓoggol ñebbe ɓaleje ɗe layi ha moƴƴi tabarka tumi ɗo e ama baro woni wiide mi e hikka ndungu toɓani makkaji ɓende mbima awani law ko hanki gawɗa ngo toɓa kay toɓi tigui ha moƴƴi tabarkal wayri ngel yiide noon ngani wonto mayat min gam ɗo mi woppi demal boy ñebbe ñoƴƴi huuɗo hikka ko fodde tan alhamdulillahi rabbil alamin yettere Allah neɗɗo yaato baro salminana ɗum gese makko noon waɗande huuɗo ɓola ta kono rema ñamata jordi noon bandiraɓe fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani salamu aleykum salamu aleykum anka ɗasi bayde haare a yettanono lottuno jinno tigano ko bayde an to jiiɗa faɗa rena bayde ɗum ɗan mum noon seeɗa lottudu ƴetno haare arayma aɗan tan rema aɗana werlo lottude ɗo gilnani gonon ko ɗofta to makka juɗen gonon ko ɗofta to buluɗe walla makka ma ɓenda makko woni ɓendi ko heewi hen kan ɓendi heewi hen ɓendi naninta aɗa woya ɓe mbi guirdiane wurte guesa ma jamma o to banque guirdia mba yiiɗi tan ko ɗum guirdial ɓuri kono bonni nen tan mi torsuɓe ɗo ha jimi mbimi ho ba yahan mbimi ho ba yahan duttide min mboɗa fayi guirdia ba warami ko ha tampu ba yahan lottudu mbiɗa lottami ɗum lottugo mi yeji lottundu ñande mum kay mi huula ha jejjimi lottundu la ilaha guirdia mawbo a nafine sinno ko so jettenɗa mi jagget gon a waɗi sali yiya guirdia ni ñama makka ma kula ala ko ba mawnu aya hayso ko an yinoba a abito a waɗa aniyat aɗa andi ko musimema ana meeɗa yewndima ha garaji guesa ala min hande mbino ko so tawi mi ƴeeŋi ɗo mi yooti gallamen so weeti mi dawa guesiyaro somi arti guesiyaro mi ara ƴewta ga guesam ba janggo mum mi yahanno galle mum kam yani ar galle am mbiya ko yaar guesam wonno hanma arde guesam to ko gawmi ko welanima ala an ko gonga ma non an ko ñebbe ɓole gawɗa mbiɗa ɓole sa wi kam ɗo hokkam wutanu mi nawma laakam haɗa woni ladde yimɓe fof ndema makkaji ɗumina jaa ndema ñebbe ɓole gara aɗa ñaago makkaji mi wiyanima ya rokkam makkaji ha aɗa yiya joni mi adde makkaji ñuɗe woturu mbiman woturu ko addi bon min sa ari toon saɗi woturu rem turu mi turima ala sa turnoma ko heɓam makkaji ñebbe ɓole ndemi ñebbe ɓole ne wawi jogade galle ma waɗa jiiɗa yeti kam watta lacciri hay sa waɗa ma ñagoyɗa min noon kam gallame ñaga ka lacciri min de mbaɗandi mami mbar ko ɓuri lacciri sal jeyi bisimilla joni ka ala fara kasre ɗo noon ɗo kasa an mi nani ɗum mbi ala kosam aɗa heewi ga adunede kosam ala kosam kam hewani kosam ala hande aca litre gotel arno hol dokkuɗom sira jam sira camde arno kam ɗo kosam mi nani omo rokkira kosam wasere maru warses amadou warses an he wona peɗel joyiɗi fof mokete hundu ko tari ononon gona fulɓe dar yeeso ma daro mi furɓe daro hami par furɓade an ala hollami mi ndaɗami yaɗir ñeddude waɗir ñeddude ala alhamdulillahi rabbil alamin an laccirmani ufdi laccirmani ufdi ande a tinani en lammi seeɗa ko kono ufdi an a tinani en lammi ama boɗe moƴƴe jaram lawla ɓola Allah bonima andi de fufano mbaɗa bone min de hay dara o heɗanani o cekken donde la ille ko ofam de yaro yo kon ufde kanko ɓirti bolode umar so nde ufano de gandu o moɗa bolo la ilaha illallah lassir ko ufdi ada ɗirta para ƴeewo wona yiide no ñamire mi yora ko o cekkindu umar ko ofam ɗeggi woji fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani bandiraɓe tijaji weeli bisimilla jam weeli ha ɗo kam bit
Nyalle jamta tanala parcel no golleji di wayri ida mama sali de balde fayda on tigi ko gido kadi nangodon kondo ngesa mon gilne en bayri ko mi nangondirnodo e pali on onon futan ko be innata pali ko dum nangunola pali fal ma fukuma ile ayani on tigi gite den no naati ha fayda no hewtiti ko hojjudu de do balde on tigi sonjike no way jamta tanala e mon mashallah jantu wondo tabarkal jonnon ka fa no wo ko gere honno ko jasam kido jonson bid ayni asomi takkimo naydi sa ho nagi wadu mbumo tuma aynata be anaboreki aw wata ardu ko amen nani ko non sa isom ardani mum ngeson nani gayen ngeson sa battima tan gayna onon goy on toñay alade onon joma nayi alade on toñay hedum halam sabuna sono foppu ananayi gayna ko no soppi mi wata soppande mi susata soppede hedum halam ta soppande awa an ken seyla ko nen kawrta seyla yobi ka fa mi ala hunde ka darota mi haljita halde ndu pudduda etele min hay buudiru buri lan nyawndade hay buudiru buri lan nyawndade ma ande kam kiwel kon non kiwel kay ay an seyla ko gerel gotel alde seylabe yo nja ko njati eyo an so mi hala hedota ko mi de mbiya min kadi yom hedo kalta ko dum no won awa joni mi de jentima ngaso nen ga sa batti mabbe tan mbiya ko mabbe ngacce be lelo dowma sa batti kebe kon non andinde odo saha kawli do hankadi gese de batti urde sa nawi nay ladde dow jongoto jabata nyamde jongo woni honno jongade woni foodanade hunde nay joni so kawli bay non ko non adandi min ko dum wolumi go gila adan onon kon toñobe sa andi sa battini nay din gese den di dogana gese den ayata ko burure pottitoda gese yimbe ben ifura kono di nyamata den mi kadi mi jida ay non nay jonon ko nder gese yimbe ben di nyamata ala ko takko gese de tan watirde seeda min kal sita keccal gurdugal keccal ko non kadi innete gurdugal dum ko ladde woni dum ko ladde aran min ko honnon torimami neddo yo accay torimami wonon wiita nyaanyi mami on tigi yo accay toñude ka gaynako soggu nayi maadi nabiraade ko ladde kono ada kani nayi goddi di nga wiye bonoji ni de na ga ngala assalamu alaikum babe na nenen o yehi o libal dépense hanke men nyamali kun kadi yo jonnam dépense kun kadi no maldana fenande ala non men nyama na ko futir dum wadda ngoge yadde wonko kala amina kala mi ko gorko mawdo midi or nayam nan kun ko nela kunni ko nene makun kere anda ko rewbe lami nene makun no neli ko midi lami on sa yida nata e nde burure won so wansare ange ndugure ma dari ndugure wiya ko caaya inna o mongon dudi baba jonne la habalan to sa yeyi inna nene ma so nati ko sunture kere on yan don jakatuje de me yide de baba on yan takuje de dum do yana dépense sako maro oda wana no don sako maro oda ko on nokkay don nene ma no andi ko don nokkata warba lira ha yora una no jude musi de e ba unugol nena jude de musi min judande odo watta hebata ko fawa hay mesalal joni an ko nene ma yurmida min a yurmaki lanka yurminade babe kay ko no gaddo jonnomme yurminade jono mido wolande ma no wadata inna wondema ayini ala do ko 1000 francs ay 1000 francs dum ko wung 1000 francs ko wung o wattudo 1000 francs ko wung milande on do so ngala me yeyawa sino yeyi 1000 francs ko an yeyi 1000 francs kono mimi ya hey mi sikka ka nela do ka eyo mi tan tigi o sa yeyi inna mo yonar ko sunture o itta ko jakatuje tako way ko dum kan do yiya ko don wana hanki wana do inno mo yo ittu takuje den o herja so liri no de hande wadata no ma fitaku kono onon don ko nyama tun jodo kono alhamdulillah huma ya beedi duwa cerno no jaabi e mon on tigi no yeyi no golloyi ha no finka ara do hida sonja dum ya inna nene ma yo natu ko sunturo itta taku e dum do e jakatu so yeyi dum do ko ley danki don nani to mi don kabbu nyamako ka onon don sikka dum ko ni woni hebora nani to mi don mama sali mi joni ya innama ko inumami ko nganani anani ko ne ba ko inna don ko welani keri ko takko tunge nyamako subhanallah dum hebi ko weli bura ko hebi ya nani simarti mo kede mbuje nani mbuje yana tala babe me hitun joni ko wela jejude me hitun joni jara sa innama yo ya ko sunture nani aw me hala ma be rewbe no bittini ane
an min ko gorko mbiya darnem ɗo a haɗa yimɓe cukalel takuji hey sa yi hiɗen wolida ɗo ko aɗa andi ko accuɗa ko ma min kadi miɗa andi ko accuɗa sa yi aɗa andi ko ɗum wimami nane sa yiɗa poɗi nde ndugure ma e burure e natugol e huɗono won so wancanno a wiya coli wona ko fiya heɓano galle ma on daroro aɗa andi onon ko ɗum waɗi min mi hawrata e mon fes mi wulɗetema kono sa ari hiɗa waywa neɗɗo mo ala hakkille argami haalamma min a furrenadin wona hiijasi ay ndu sowu ay ndu min a yawata ko joni a yahi ayne ya nani ɓayde kono a nani yanata ko buru aw min mi haɓata e ma min koye jaati gure ha heɓa ɗo tan kadi tampin neɗɗo haala buru takuji hol min hol takuji nayi neɗɗo humi nayi yiɗo orde heɓɗo tan waɗa hiɓɓe takuji sin tan nayam ɗin ñamanno manda ko takuji wiite ñawranne to acca ha ngel hoore ma acci narto bandiraɓe fellitɓe ganani neɗɗo yaha ɗo to abujam ƴeewoyam ela balɗe mo wari yidemo maccuɗo haaju mum noon wonno sahaji so tawi a ƴeewi neɗɗo mo ganduɗa ko saye so yiyanima arata ƴeewoydemo hande haaɗi ko jogotomi ƴeewoydemo ko accu mi haɓa minen kam komin kuwi min ndemani minen tan goni wuuro he min jaha mi yaha mi ƴeewoya abujam maccuɗo haaju mum bandiraɓe fellitɓe ganani salamu aleykum salamu aleykum ngam ko namiɗo wallahi ay wallahi kay ustu volume mbiya ɓeydi volume hecteur ɗi mbammi de wonno ko wona ɗum cukalel ngel biyete ngel advice en ngel on advice ada Amadou Birane Manga noon no wiyete Amadou Birane bammakko wiyama Amadou Birane ngaron mbiyoma ada yayi sema anda ada wayse kanko tigi an haali wonno Malik an daw ko an kam an ko ni tan go pirtuɗa an kay wano pirti an nder suutan an hunde wona ɗum wannen ɓowɗin kewi ha ɓurti aɗa fabi on ñalowma non donc ko ɗum nafarma kadi aɗan ventile courant coupe saha fof a wawa jogade ɗum alay sago kadi ya fabi on a jannene mbaɗa dawata topa mbaɗa ko sa remani ala ndaɗa ala business uji goɗɗi dokra non business uji ɗi wona ɗum ko ma takkusan business ko takkusan yaare taw sa waɗi ko mbatta ko tan gasi futur yonal ngewa e jama juula garta galle ma point enen kam goreni tan enen yo annane goreni hunde wona ɗum demal namdi ɗum ko moyen seydam ana wawa joɗa wona aɗa jogui probléme dépasse a jogui probléme dépasse sukaɓe men gulla rewɓe nana kaala ga nana addu a meeɗa yus debbo wima hande kam deede kayri fofto hande fofto dépasse walla ala fofto aɗan probléme mo fuɗɗo guila mburu ha lenle guila tan nde gummorɗa ha ɗanɗa wona kuppude haala ma aɗa andi ko ɓuuri famɗude ko heewi addude probléme aji galle ɗi wima hay coggu sabunde a wawa sodde tawi gueɗe fof joni ko ɓeyda yahatan sabunde ɓuuri famɗude malla sahaji debbo wima guila garmi ɗo mi ñamani mi yarani i ñamde nde kay kono jaram ɗam kam ko gacce ma fa woy wallahi jaram ɗam kam ko gacce jomum woynen woyde annen toɓa kadi toɓa sengoje en laaɓi kadi jomum wima ñamani yarani gila er ɗo sengoje en laaɓi ko wona ɗum ko kadi marchandise nani fof ko ɓeydi ayi ɓaɗa yahande wuura o sa wi aɗa watta hen demal ñalla ladde guila subaka hiira hay hunde a yiyata so wona tan ɓe gadda maaro ƴon maaroje ɗe ngala kirmasi goo maaro ɗiɗi follere tan kono hay maaro ƴe ko dañƴe hay ɗum kay won dawoɓe gese taw ne jiɗi dañƴe ɗumen ɗon ɗum ɗo kon min kay min goo maaro ɗiɗi follere kay ñallinta ham ladde ɗum waɗi hikka mi ala hen sa dawi gese moƴƴi ko tawa aɗa jogui gonon ɗum e wuuro he ko ɗum no waɗi hen kadi demal namdi ko moyen ɓe mbi ko demal yatawa jogui demal gongal ko jiiɗa demal hande demal namdi ko moyen wona ya daw atti ya daw guesa ma guila 6 heures 10 heures garta paya place ma woren ɗo yaadani guesa ko yiɗi ko weeɓani guesa yiɗi tan ko tawde pinɗa fo aɗana e muɗum mo ala moyen mum holno waɗata rende ko jiira ko ay ifra en nan toon jogui nayi mumen a yaltat tan mbiya aɗa salminoya haɗama artu taw nayi naati taw ɓe ñaayi nayi nan to ko jaawi koyɗe ko kene andano e ñaaygo ko so soñama kono joni ɓe ñaayata ko gila guesa ɓenda gila necciɗi wona ɗum jaada ɗum tagi am décourage ade joni noon joguiɗo place muɗum wiya ene wadde hen demal joguiɗo place mu wiya ene wadde hen demal on holno waɗat joguiɗo place wadde hen demal jaaha dawa ndema ha 10 heures garta mbiya aɗa yaha place wona ɗum ñanden mbirtimɗa Oumar may gummiɗa o guesa o mbi an borom jooɗi kadi ha woni balle kadi mbiyama an kam Oumar mbaɗa yan guesu wala min o saha mi renata mbima renata
o renata makkari ma nan toon gerte ma nan to umire ma ɗum ɓe waɗa gaare ma wori waɗa wadde o remani makka o remani gerte iwol ko o indi rimi ko ñebbe ƴaron ɗum ñebbe hamma jelel tawmuɗo ñebbe de ay wonɓe fuuroɓe sene ndema ñebbe ko ma baddata gawri kanko wi ñebbe bolle rewi wowi kay ko mbaɗa gawri mbaɗa gerte mbaɗa ñebbe ɓole ñebbe ɓole hol anniya makko he mi yiyan so wona tan kay 12 deɓe on ge 12 deɓe est ce que wattani tan no mbaɗɗen ni tan ɗum de ɓurno wasa remde garan place nan ngara yimɓe jara ata e kono ay kulmi enen ma ñalomata coggu ata en donkat dañde ala coggu ata an wurgo annene président Abdoulaye Wade ɓenni o wima kalis liggata lijjitte an gonɗo guesa mbaɗa lijjata ndema kalis business aɗa andi histoire goto meɗi ɗo wadde mawɗo goto omo jooɗi yeeso ceerno halifa meɗen o wi ceerno woodi garɗon ceerno namdi holko liggoto ceerno wima holko liggoto o wi ceerno kanko ko business waɗata takalta pilta pamani ɗum tan nannene pamani liggetaake lijjitte fami ismoni noon ɓe mbi wona noon ko guila men dañi ceerno wino ko takalta pilta guila ma filtude a filtata yo Allah ɓeyda men sutura dungo hikko noon ayani woni tona ɗum ayan ƴiwol en mboy dandirde kono kala ko dandiri kam na ɗum ene dandinde boni komo remani heɗum haalama Moussa Diaw ceeɗu wawna e wawde munjide nana ɗasɗi ko ɗasɗi ɗum ceeɗu wawna en oppa basalol makka waɗin ɗo sahade ɗasɗi ko ɗum no bide ɗum ko jimi ɗo ko yalɓe kono Allah ko jurmotoɗo seydam mo artirɗo ndiyam joni ha sikke wona ko sikkano ko mbimi wona baruji ɗi ne gadda maaro baruji ɗi ne gadda maaro lisa tol nana waɗi kono ko holko addata maaro ko wona kalis nguura ne welli faring ne woodi wona kalis faring ne woodi mbimi gasi gonire noon kono Allah fof ko mere gondo yoɓe ndem sa hoore mabɓe sahaji aɗani beywal ko wonanno gese tan darne tan waɗa celtete ko mi hawre ñandene walla Umar May sikkano ko beywal omo dero weeɗa kam jungo cikkum ko beywal ndeke Umar May celteje koɓe ñaadi juuɗe ko demowo hamni koɓe ñaadi juuɗe ko yalno faamo jungam kam min ɓe nangata jungo seedam e cirta tan ɓe mbayi hono wafdu ni arani wafdu joni gottoɗen joni paɗen poccari joni gottoɗen maaro parfume woni ɗo noon mbiɗa anani jimannoɗon wiyete advice ɓeydi volume ɓeydi volume bandiraɓe fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani fellitɓe ngaanani don kam ɓayde alhamdulillah neɗɗo waɗa feere yaha to deeri walla mamma Saliou salminaya mo wayri mo yiɗi ara far makko to assalamu aleykum mamma Saliou deeri deeri ndaro oɗon mulli ana nde ala dani mawde no mbaɗɗa assalamu aleykum assalamu tan ala anan gelɗo ma cahlel tan aɗa weltini koyɗe ayi eyyi ɗum ɗo ɗe baram lefeje ko goni ɗum ɗo ko jaabere innete a nanta jaabere ɗum ɗo fof ko jaabere a nanta ɓe yimana min Pulu Fuuta ñaama jaabere a nanta moɓɓe no yima ɗum ko ɗum innete jaabere ɗe baram lefeje ɗe ɗum to ko pute ɗum mbeɗa andi ɗum yo aɗa andi pute mbeɗa andi pute wona pute woni fatata eyyi onon innata fatata eyyo ay ɗum ɗo ɗeɗo baram lefe cikkannomi ko hunde no waɗeteno e takko looɗe no waɗi toɓɓe ala wona ɗum o jiida ɗum ko jaabere mbiyatno men bindi Allah mi anda a nanta mawɓe ɓen no yimaɗa ɗum dappata kaaba e maafe ngulan siko ndungu mi ñaama mi fanka bude siko ceeɗu mi wolata ko woni yeeso ton kon de eyyo ko ɗum ɗo noon waɗirte maafe ngulan ko jaabere kono ɗum ha ko jaabere ko ɗum waɗirte maafe ngulan aɗa andi kono men innata dappata ko onon innata wano ñiiri kaabaji ɗen so ɗe duufama waɗa e cewle ɗen defon ɗum ñiiri onon innata ɗum anda ko ñiiri e honno onon ñiiri maafe ko ɗin ton kan onon andi no wirata ɗum minen ko dappata men innata ɗum dappata so neɗɗo sa woppa en dappat noon a rappat subhanallah ɗum ɗo ko jogoto neɗɗo kon ɗum ɗo si tawi Allah wallima a caaƴi keɗo ɗiɗe ma tati a sikkay ko kaaƴe lowɗa ko reedu sehlam komi anda fof de a waɗi kam feere moƴƴere hen wotere par ce que o fatat onon mbiyata pute eyyo so ɓiye woyi a astot hen wotere tan pasnona ɗum muuɗa lelo ɓiye woyi ɓiye yoso ɓiɗɗangon wulli an taw wonko falnomami landade tawi neɗɗo no ɗaɓɓirama wa juldandu wallahi miɗo nana
ɗum ɗo sinwaji ɗin mino woodi sinwa den woodi ɓe jokkodiri e woɓɓe mantala sinwa mbeɗa jogi ɗum koye yinkoye wakoye o jeegere woy koya cikannomi ko wakoye manda ko ɓe innata pallandanke eyyi koye yinkoye wakoye noon no inne sinwa boɗe woyni daɓɓoy mi nana koye jonnira kaalisi ɗum ɗo koye jonnira mbuuɗi fi gerte eɓe jonnira fi gerte kay ɓe jonnirta fi jaabere ene jaabere ko ñolata hommo jonnirta kaalis me anana ɗo soɓe noon ɓe jonnirta min haɗi miɗo faala jokkodirde maɓɓe ɓe walla lan guere jaabere ɓe jonnalan hayso ko guluji nogay an remɗa koko ñolata honno goɗɗo jonnirta kaalis mum sooda ko ñolata kono mi sikki ko ñolata ko waɗa wattu hewtowo si ñola wona remama ɗon to ñoli ɗon ka andi joni ko famnan mami aw puteno pute ina masa no way ifra tana ala ma no golleji ɗin jantu wonɗa he a waɗa wawi sonsolonnade ɗa wawi sonsolonnade wimi no joɗoriɗani wona am gaynako awa ɗum ko jonde gaynako koni joɗo eyo ko ɗo woni guesamba eyo ko kanko e haynotomi to an kam mi ɗani tan hunde wotere ɗakani nayyi wimi ɗakani nayyi min nayyi maɗin daari remiɗi kono bonoji ni wimi nayyi maɗi no kaani a waɗi lobaka onon innata lobaka yoɗani eyo nayyi maɗin yoɗani eyi haalan Oumar woto nannen haal makko kiri on haɓu ayngel ɗo sa fanima ngesa ɗaynamo ngel kira ɓurmo janɗude maw acca o ƴakkuma ɗaynamo ngel kira ɓurmo janɗude an noon ko ɗum haɗen hawrude kala kalma sontoton o woya wona sontagol koɗa fota wo ɓowgi sa wi goɗɗo ngel hara min ɗum no mapini wadde haalal ngal woto o fonton kiri on welta mi beltani ñande mi fani ngesa makko to heeɓi hamo dugga gayna walla o ñande so yettinoma wonande ñande to miɗo wolanma ɗum nayyi aynete koye burure wona e tumbere kese gese ɗen goni koye wuuro jiɗa gese ɗe koye wuuro ɗe goni kono gese ɗen koɗe woniri ɗon wona on tigi on iwi ko ɗum ɗo ko saare yeehi ko ladde remin gesa mum wota ɓattin nayyi maɗi gese ɗen min guila ceeɗu koye ladde he gayna ka heewi awa andi ko kalantuma gaynako yo nawnay wara naw hen haala gaynako gonga woni kay Ifra kanko mimi haaldani makko mbi ko gaynako ko minen woni woltude naw ladde ngesa abbaki nagge min ndemmi ko so Ifra an heɗo seeɗa remoy wuuro sa yiɗa ɗum kay wuuro ndemoyɗa min yahani gaña so nagge naati ngesam kay ko ma min tan walla joom nagge piya on tigi ko piyeɗe tumɓe añi soƴa on tigi noon hara a yurmaki piya waylita wono lingi waɗiteni ko noon watta on tigi kunko yita kunko ɗuɗi probléme ko masali kun andi ko kalme wa feere jiida jolfuɓe immotoɓe gure wona ko ɓe yeemi ɓe ɗum ɗo ɓe kawlaka ɓe ko ɓen yeemi jaabere komi falano ƴettude avance fi jaabere ɗe joni min ara ko ni woniraymi ha ɓenda famnu mana mbatta ay puté o yaltini hen aɗa kafinira ñal onon mbiyata kafinde heɓa no feƴƴinira ñalal ngal eyo waɗa maafe ɗon so jaabere nde ɓendi yaha kawlak noddaɓe ara ɓe sooda ramas hayɗo joni hay puteje ɗen ɓe watti wujjude ko ɗum waɗi nane ko haynimami a yiyani nodduɗa ha mi notaki mbiɗa sikka ko hara ko wujjoɓe lam puteje ɓen taw ko ɓen woni arde waɗa ala pinkari finkari minen wowletake ɗo finkari laamu si nanguima ɓe sokete ɓe yejjita tas finkari awa an kadi finkari goy hayam finkari subhanallah keɗo onon ton hi ɗum suusi jogade min goyi hay inde mum mi fotano wolude awa joni an bama ngesa fof ko jaabere ɗum ɗo pute eyo ko haɗirema gawri mene min anda ɗum minen remugol gawri mene min andi ko waywa remugol maaro remugol jaabere remugol pute bantara foññe ko wiɗa foññe konko seeɗa haɗi mi metta hunduko mako hakke ko foññe weli addi jungo foññe no welanmi ɗum sa wowi ɗum subhanallah a haaliɗo hunde welde onon noon oɗon wonde goɗɗum mi yino pullo fuuta kamon ɗon o hirsana mbeewa o waɗana banafen fof waɗa o ñaami ha ɓooyi o waɗanta hen ɗo futti seeɗa onon ko honɗum jokkodiri ono futti i futti aɗa andi goɗɗum ɗum ko wowgol tum watta ɗum goɗɗum ko wowgol tum a yiyani onon kadi on inna surtout ɗo
min nanay sono fo ataya min hara ɗum no mafininmi ha ɗuɗani koko ɓe innata lowol ngol hara no haɗi rok min ataya weldaynola hara a waɗay ɗum e wure mum sa waɗi ɗum e wure mum hara mo be heɓa heeso ko koppu e yo yara lowol yara ko innoton sani kon koni andi an Mama Salim mi yewne tan mi ara ko haalta ko haalaji ɓuttiɗi hay goto mi aɗa nande haalaji waɗɗi on ɗum haalaji no janɗi ha ɓursi yo wadde ana e wure mum waɗa e barmi kedi ko honno waɗiri ton ata kedi wona ha reedo heewa ka ko honno ko fi hoore ɗo musat min ko fi menen futti ko reedu jaabere pute menen ko fi reedude fi hoore ɗum men andi ko kafe ma ɗum kate joni watten awa joni mi salmini eyo ko noon a jarama min hikka mi remani gawri mi remani gerte mi remani mbayeri ko ñebbe tu mi remi ñebbe ɗum jaltaɗo ñebbe wale goɗɗo rema ñebbe ettare ɓoggol ɗe hawdiri awa hande kay siɗi hawtidiri ɗe sertay ko a ƴakkayɗe ka ko honno so ɗe joori min mi taggatɗo mi yeeya awa min miɗo sikkayno ka puyɗo ko hande tigi annumi ka puyɗo kiikalaare wa ma yimɓe no rema gawri no rema gerte no rema jaabere no rema pute hay waɗugol taku ɓuri waɗugol ñebbe hoɗum woni taku ha hande a yi ko goɗɗo fini tan saggini ñebbe tun no muuɗa sona ade fi kon fulɓe no wawi taw onon no wawi wurde ñebbe kedi ko so yetteteɗa ala wona so min ko toure jette an ami sikki tan ka musidɗo Ibrahima Moutar Sow o yakko quartier amen to mi sikki tan ko musidɓe joni Mama Salim en sayi so Allah jaɓi awa ko noon a jarama salminima awa hande neɗɗo nani mawɗo gorko rema ñebbe mi anda ƴakkay haako kon joni si ɗum jibinani noon hara ko honno waɗata ko ɗum mapininmi si ɗum jibinani aw on tigi ngalɗi e ngal subhanallah kasi koni Mama Salim o sellani an den deke o ayiya ɗum ne jogi wurtiyal manggal tan sabunore jaabere woyi kaka kam ko fatato kono jaabere hol coɗo jaabere yo joɗɗon maw wonde ɓorwuɗe makko ɗe jaabere ɓorwi ɗum deke o wiyete pullo fuutan yiɗi jaabere ko gonga yaade hen ha les fara o kay maccimo ɗon kanko andi de jaabere makko min mi yehi on jarama hettiyankoɓe saktide Dakar FM mo 94.9 goomu mogo fellitɓe ngaanani garden mon ha ɗo cabboɗe min e yontere fande so gueno haaji Allah jarama on jarama fellitɓe ngaanani darniɓe lagolgol fellitɓe ngaanani darniɓe lagolgol fellitɓe ngaanani yaltoɓe huuja fellitɓe ngaanani darniɓe ɓengal fellitɓe ngaanani dengal puula fellitɓe ngaanani Dakar FM fellitɓe ngaanani yaltoɓe huuja fellitɓe ngaanani